avant tout mi sabinan population département Goudiri fof vraiment e yafnade kadi yimɓeɓe e lewru korko e yafade kadi moni fof e wiide kadi yalla hokku en tawde o saaha taw enen ɓeydi en gustaki bon laamu président Diomaye min kam bon mi yino ha mi yejjitino ni jour hande o par ce que voilà hande woni 24 mars bon yenda men dal ene raɓɓiɗi ne wayno dal ko haala heewi kono ballen jeeyaka o hitande nde ɗo waɗi joni hitande koɓe gaare laamu he kono fof ina daari fof ina deeƴi tawi batta yahani et puis caɗele tan koko ɓeydi e wuuro he aussi voilà ko mi yiyani dal ko changé ha joni dal depuis nde ɓe gaari ɗo ha joni bon sowona yoɓe jokku golle tan sa ari a wi ya hokke leydi ya hokke leydi ñande fof ya hokke sukaɓe fof ndiri woɓɓe geyi ballima ha a jooɗima waɗa tan ko gollude quoi mais joni yimɓe jeeya tan dal hankkadi dal ko haala maɓɓe dal ɓuuri hewde dal e ko balle maɓɓe dal e batta yahani ɗo duuɓi nayyi keddiɗi soko haaldande Allah mi ko anne wiye ko ɓendere weela ko so fasi urat kono ko jimi ɗo ko dal yahani mi ɗaminaki ɗum ɗo so tawi ko yalla faabo Sénégal dal tolni ɗo eyyi enen e probléme uji kamɓe hoore maɓɓe mataw ɓe kalani kono aɓe gandi koɓe goni e mun ko oɗo instant ɓe gandi ɓe mbawa wata koɓe mbawa ruttade hen caggal tan kono probléme uji keewi mi ɗaminaki mamoji eyyi bon ɗo kay message am sowona yooɓe gujit dame ɗe no fewi somi wi yooɓe gujji dame ɗe ko yooɓe mbat feere mataw guuro ngo yaaha woni mataw kalis o circule golle ɗe mbaɗa débloqué jogonaɓe jobde e mumen ɓe jooɓe ɓe mbaɗa feere ɓe mbaɗa en place emploi des jeunes bon hay ɗiɗo bourse familial uji par ce que wuuro ngo no darori ni c'est grave quoi ene muusi guuro ka aussi wayno maaro ko e nebam ɗam sowona ko ɓeydi hande ala ko usti yooɓe mbat feere affaire o usto wona ko président Bassirou Diomaye Faye laami e leydi he mais mbi jogui hen teskude gandanɗa hoorema wonde ko mbiɗa wawi wiide haydara change ani quoi guila o jooɗi ha joni ko même répétition ɓe gone dow mum min jiyani changement dal min dal joguimi message ko goto yo runko zone uji ɗi surtout zone uji ɗi par ce que a daari minen wonɓe are moto ji ɗo ko étudiant ji ɓuuri gonɗo te ko étudiant ji e marchand ambulant ji tan kaɓotono batte Diomaye yo laamu waɗa Sonko yo laamu wa Pastef mais hande ɗum waɗi retourné e dow amen minen foof ala komin jii ala komin nani eyyi so wona tardement ɓolo minen fof komin étudiant ji min mbaɗi cartouché a janggata te min dutti koye wadde taxi jakarta bon d' après ko jeeyami e média ji ko mi jogui hen yakare kono wona à 100% aussi quoi par ce que min jiirami aɓe mbaɗiri ni so renaki ɓurtat juuɗe mabɓe rutto e men enen population ko enen tan lebtata ene wawi yaltinde goɗɗum par ce que koɓe laami ko tan a yii koɓe puɗɗi ɗum ninde ko te ɗum sikkani koɓe nawra leydi yesso dal laamu ngu minen manki weltade hen gati wona ni min jiirno wona ni kadi min cikkirno gati minen fof miɗen jinno Bassirou Diomaye Faye gati kono joni kam min puɗɗima wadde hen découragé so Allah gati wona ni min jiirno par ce que min hay minen élevaɓe minen tampi kadi population aussi ene tampi jinnaɓe amen kadi ene tampi gati koɓe mbino hay ration ngaji pour affaire ustugol muɗum ñamde e yarde hay batta hen min jiyani foof ha joni ne woni tan koye ɓeydade ustaki donc noon min beltaki hen minen ñaagui noon affaire ration ngaji pour nde ustate gati minen élevaɓe kadi minen jiiɗi nde min ballate minen ñaagui ballal minen élevaɓe hitande nde nan ɗon ko wayno ko Bassirou laamima ko minen ɓundunkoɓe kam nan ɗon eyyi ko neɗɗo heeɓi foof no yettu Allah yettu yummum e bamum kono minen de min tampi minen ɓundunkoɓe min tampi min ɗumini jamma ñalo meɗen liggey subaka fof ko codanɗa bu sappo wattama capannayyi ko codanɗa bu joyyi wattama capanɗe jeegom minen de miɗen jetti Allah min jetti doole amen kono kam min tampi de territoire Tambacounda Goudiri Kidira Bakel min poti yeƴƴitede seeɗa de poti yeƴƴitede seeɗa liggey satti guura satti yaadu satti hasaɗa liggo ko fonno jarde kilo banane capanɗe min codan min batti sode ko temedere capanɗe joyyi transport ko temeɗe ɗiɗi wonno watta ko temeɗe jeeɗiɗi ɗum noon minen de min tampi sowona o yeƴƴito minen min tampi minen rewɓe Goudirnaɓe Tambacounda Kidira Bakel 2000 o mine golla ha ɗo kono hikka nde kam min jiyani metti min jiiɗe tampere min jiiɗe min jiyani banggue goɗɗo sona hikka Allah woni paabo no foti fabade minen kankone o yeƴƴito minen seeɗa eyyi